سلم ثم سلم على النبي أولي جفنا وويل يا بسلم ثم سلم على النبي أولي جفنا musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique so daneri filtima ɓaleri buuɗal yurmeende fere feeñay windere feñjay ɓataake bindaɗo mawnde sappo e tati yarkoma hitande ujune ɗe nogase tati ɓatakuji men faati koye tarihaji annabaaɓe en jetti joomi men tagɗo en konnuɗo en hakkude jeeri e waalo wi kam tan yen ndewɗum en juule annabi men tedduɗo o cuɓaɗo korsuɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saaha en duwanima jinnaɓe men jeyɓe sababu woodede men e o duniya en jetti en jaari khalifa men diine aada kala musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe taweteɓe joklinayi windere kala sénégal mauritanie mali gambi guine e diaspora o kala moni kala ɗo woni min calminima min juurimama min duwanimama min ñaguimama duwaw yo duuso ɓooy alhamdulillah kalɗo gonɗa amin tinma an keɗotoɗo aɗa tini amen aɗa tini jayde weltare tv aɗa tini jewti mum aɗa tini yewtere buuɗalir men amin tinma ɗon ɗo keɗotoɗa ɗo aɗa welti aɗa weytiɗo aɗa gonga saaha aɗa ferta hen guita amin tinma ɗon ɗo keɗotoɗa ɓerde ma feera beltoɗa ha mbayano tawaɗo oɗo jamanu kaleteɗo min tinma ɗon ɗo beltotoɗa ha ɓerde ma feera ene duusma e golle ma amin tinma ɗon ɗo beltorɗa haɗa duwa belɗo arata ɗo cakka juuɗe gona e wiide amina amin tinma ɗon ɗo duwotoɗa ɗo yewtere nde gasirta ɗo jiɗa ko jokki hen ko amin tinma ɗon moni pop amin tin ɗum ɗon enen pop yo Allah rokku men jomiraɗo tina en enenne ha enenne koyemen no tinirɗen ni bi jahi annabi sallallahu alih w sallam jeheten ko ha toon to Le Havre taw yen toon ceerno Racine Dieng ɗi ceerno Abdoulahi Dieng e ballal ceerno Khalid Abdullahi Sy omo yuɓɓina ñalɗi juurogol inniraɗi ziyara taw kadi on ziyara waɗante ɗum ko jinnaɗo makko woni ceerno Abdoulahi Dieng mo Sadela eɗen gandi sembi ceerno Abdoulahi Dieng yimɓe kala gasi famde nde tawno dokkuɗo gurdamum qur'anil karim wonno himme mum ko jangguinde qur'ana lowde qur'ana e becce sagataɓe e becce sukaɓe on ceerno Abdoulahi Dieng woni baɗanteɗo on ñalawma janggo aseɗo toon to Le Havre aɓe teddini hen noon dendagal Le Havre naɓe kala e dendagal France e dendagal Europe e dendagal julɓe kala ɗin ñalɗi kadi so gari ceerno Khalid ne heewi teddinirede kala hitande mawo tawi toon ñalawma janggo aseɗo so jomiraɗo haaji eɗen jogui beelema mawɗo no feewi faade miñi men korsinɗo en mo korsinɗen jiɗɗo en mo jiɗɗen baɗɗo en e ɓernde mum mo mbaɗɗen e ɓernde mum mo gonɗen e ɓernde mum woni Mamoudou Ibra Ba Mamoudou Ibra Ba peinture yenke ngana baɗo golle mantiniɗe peinture sa mayi huɓere ma ha gasi sa tottimo omo wawi desindema hen aɗa jooɗe huɓinirdema walla defirdema aɗa defa aɗa takko aɗa yerwo o waɗanma ɗum ha yooɗa Mamoudou Ibra Ba ene teddinira dendagal dabɓe naɓe eko taari ɗum kala
dendangal Mauritanie Sénégal e julɓe kala wonande inchallah so haaji jomiraɗo 14 ha fayi 16 fayi koye yangue makko ñande 16 nde noon woni yangue makko ɗon ɗo cuuɗi men dabbe joom suudu makko Ramata Lamine Ba walla mbiya Ramata Hawa jiyaɗo to Madina Gounass giwowo to Madina Gounass gam hurtoyade toon to dabbe aɓe teddiniri hen dendagal bandiraɓe kala jayde Weltare TV Weltare ɓiɓɓe fulɓe yewtere mum buuɗal yurmede ene ɗamini ene bisma toon kono kadi jamma o ne waɗano e dow sifa conférence ko faade banggue dewle taw kadi jogorno yuɓɓinde ɗum ko musidɗo moon Sar Abdullahi Saar ene gasen keɓata dañde yajede yaade kono inchallah mi fodanima an ceerno Mamoudou Ibra Ba mi fodani baba Ibrahima Ba mi fodani nene Zeynaba Ba mi fodani on inchallah mawla so haaji jomiraɗo mami aroy ha toon hayso wona yangue gue en duwima noon yo Allah waɗi hen barke yo Allah fewnu yo Allah waɗi hen yidde ha heewa ha lumboɗon e gilli dewgal mon yo won dewgal ɓurgal wonde dewle nanodiron paamodiron jiɗodiron gonon complexe ɓiɓɓe barkinɓe jalta hakkude mon ha wona nafoore wona enen kala nafoore nde tawno ya gillimaɗe jiɗɗami an ceerno Mamoudou Ibra Ba an jinnaɗo maɗa baba Ibrahima Ba e neni men nene Zeynabou Ba yo Allah yettin fandare yo Allah rokku men tawi ɗiɗon ñalɗiɓe jaahi annabi o sallllahu alayhi wa sallam ɗon tawete ɓiɗɗo men biyeteɗo Alhassane ko an jangguintamo meccal a jarama so en gari ha to Madina Gounass ko ɗon calminten miñi men sohna Zeyna An mboɗeri feela awdi ɓenda sabɓe walla mbiyen awdi ɓenda suuɓe sabbore gatamare min calminima ɗon calminten Rahmatullahi An Madina Gounass ha to Dakar calminen Abdullahi An caméraman ngana musidɗo men jaadiɗo men mo TFM ha 2STV kala calminen Khadja An ha toon to Nouakchott kono ne kadi calminen ceerno Alpha An imam juma ndulmaji ceerno Siradia An sen dewi an ɓe tan so ɓooyi ɓe daɓaɗen soɓo eɗen gandi addi yettode mabɓe an nde ko nden soɓe pijoyi dingiral kulo reedu no wonno soɓe piye tan ko an aɗan cuura soɓe an wayi ɗum tan addi an Allah e mabɓe jalnade kala ko mbiɗa mbiyata ko anne an wonno ɓe cuusa fuɗɗude a fuɗɗata mbima anne ko dendiɗaɓam gonni koye toonjeɓe en calminiɓe kamɓe pop en juurimamaɓe en calmini dendagal Madina Gounass kala en jeehi ha to galle ceerno en juurima en ñaguima duwaw en kestitini ceerno Haali Abdullahi Sy en ñaguima yaafuya hande en junnima hen jeeya e saaha kala nde tawno oɗo hen Mamoudou Ibra Ba ko neɗɗo moƴƴo ko guiɗo ko sehili o yiiɗi no mbandenmo conférence ko fati banggue on jamma walla on ñalawma dewgal wona conférence taw fati koye dewle kono ma en mbaɗoy ɗum inchallah so haaji men nde tawno nde moƴƴi dewle ɗe mbaɗe conférence kaale hol nafoore dewgal holko woni dewgal holko dewgal yahata ɗum ɓuuri yuɓɓande en yimɓe ɓuuri wawde wurde gurdam en moƴƴam ceerno Khalidou mi salminima mi juurimama mi ñaguimama duwaw mi duwanimama mi wima kisale ɓuural nden ka e yajede yo duuma e maɗa bisimilla maɗa calmina bandiraɓe garane jewte men inchallah وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. ceerno Abdullahi Saar mi salmitimama mi weltanimama mi ñaganimama Allah moƴƴere mi ñaguima Allah to gonɗa foof ya wona jaam mi ñaganimama Allah nde Allah renanma o rena ɓesguma kala en calmini dendagal julɗo ɗo woni kono en gardini e calminali ɗi jinnaɓe men tedduɓe wonɓe sababu wodede men e oɗo aduna
en calmini jinnamen wurɓe ɓe en ñaagima Allah yo Allah das balɗe maɓɓe ko juuti wondude cellal e kisal e nden ka Allah keerika. kono en duwima jinnaɓe men dawliɓe yo Allah hebbine maɓɓe yurmede mum kamɓe e dendagal mayɓe julɓe. en calmini giɗo men ceerno men sehil men moƴƴo mo Allah moƴƴini gandu gandinowo dewowo Allah rewna Allah dewi ndiɗo sunnaji nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam mo ganduɗa eɗen jetta Allah eɗen jetta ɗum sen mbawi joɗade hande eɗen mbiya Allah winnulaɗo wi sallllahu alayhi wa sallam. taw o wiyete ko alhaji ceerno mahmoudou belli mbayi en gari ha ɗo galle ɗo en calminimo ɗon ɗo soringo ñaguima Allah yo Allah junnu gurdam makko wadde en cellal e kisal. calmini ɓesgu o foof kono en calmini kawu men sehil men ceerno Khalilou Mbaye en ñaguima Allah yo Allah heddumo ko juuti Allah lawomo cellal. en calmini guiƴam ceerno Abdullahi Khalilou en mbimo Seydi Mbaye. en calmini ceerno Ahmadou Diago taw ko musidɗo men guiɗo men. en calmini jaarigueɓe men kala toon to alhamdulillahi rabbil alamina elbeuf ifra karfa so cuddiɗo mum Hawwa so cuddiɗo mum ɗimmo Faatumata Bakku Gueye Seyni so sohna Aysa Soumaré taw ko joom suudu mum Seyni Hammad Idi Gueye Faati Diop en calminiɓe Dieynaba Dem Dieynaba Thila en calmini dendagal evronaɓe. en calmini Gaynde Diago haw konte yo Allah yoɓe moƴƴere. en calmini Ba Moussa Pam sohna Aïchatou cuddiɗo makko ceerno Yahya Guissé en calmini cuddiɗo mum Guedde Guissé Fati Ndiaye Salmata Ndiaye jibinaɗo Diop ɓe fof koto evro tawete kono ɓe kala eɓe nawte to diwanuji men to tuggi tan koye alhamdulillahi rabbil alamina haw konte e joom galle mum Gaynde Diago ɓeɗon nawtete koto Dundu kamɓe ceerno Yahye en calmini mawɗo moƴƴo biyetere Oumou Touré en ñaguima Allah yo Allah junnu gurdam makko. kono en calmini bani men debbo sehil meɗen giɗo meɗen mo jiɗɗen saabi Allah kañumne kadi yiɗi en yiɗiren Allah jeyaɗo to Kanel kono nawtatenmo e oɗo saaha joni ko ɗo e Sanowa taw ko e Paris o wiyete ko Kajja Mbaye en ñaguima Allah yo Allah junnu gurdam makko. debbo haqqilante debbo ƴoƴƴo debbo bawɗo yidde yo Allah hokkuma sago makko barke annabi sallllahu alayhi wa sallam. kono en calmini sehil makko giɗo makko Astou Diaw joom duwaw urɗo joom duwaw laaɓɗo kono kadi en calmini Binta Oumar Diop one kadi ko noon duwaw belɗo. en calmini ceerno Ahmadou Sy ha to Lo Havre gorko moƴƴo gorko newiɗo kono gorko gando gorko deƴƴo gorko Karaysire gorko tedduɗo gorko bawɗo teddinde o jeeya koto Hordolde kono ko ɗo tawete kono est ce que coddiɗo makko sohna Fadimatu Konnati ndaw ko laabi lahal yeeso ndaw ko woni mosowo ndaw ko laabi ɓernde ndaw ko wawi teddungal ndaw ko wawi bismade ndaw ko wawi jaɓɓade ndaw ko wawi dusde Seydi Konnati. en calmini musidɗo men giɗo men sehil men mo Allah waddi en taw kadi ko gonga ceerno Samba Gangue eɗen nawtamo ha to Bosiyaɓe kanko e cuddiɗo makko Samba Gangue Mamadou Abdullahi kono cuddiɗo makko Kajja Penda Dawouda Mariam en calmini ɗum no fewi. calmini Bosiyaɓe naaɓe pop kono en nanni en nduɗo salminaɗo kadi giɗo mabɓe taw kadi ko giɗo men taw kadi ko giɗo Yousuf en nanni ɗum ɗo henna moƴƴo mo Allah moƴƴini
biyeteɗo Sira Gakou. en nawimo ha to Boosiyaɓe kono hen saaha nawten mo ha to Sinthiou Bamamɓe. en calmini ceerno Baya Thiam kono e cuddiɗo mum sohna Aissatou Ndiaye nawtenɓe ko ha to Sinthiane Fadalal. yo Allah yoɓon moƴƴere e teddungal mum. kono en calmini mawɗo moƴƴo Soda Konté Samba Gueye, en calmini ɗum. Soda Konté calmini joom galle o, yo Allah yoɓe moƴƴere. ceerno Samba Gueye e Manguel Gueye e ɓiɗɗo moɗon Rahmatullahi Gueye, yo Allah yoɓon moƴƴere, on jarama. Muunoyi Mbodj, oɗo ko mawɗo moƴƴo. kono en calmini Baba Dawouda Thiam mo ganduɗa ko joom galle makko. en calmini mawɗo moƴƴo Zeynaba Konté e joom galle mum, en mbimo Konté. en calmini mawɗo men moƴƴo Selli Ñaan, en calmini galle o kala. Samba Thiam, Oumar Ndiaye, bamum Siley Ndiaye, mi salminima, mi salmini Siley Ndiaye, yo Allah yoɓon moƴƴere. Rahmatullahi Lam, en calminimo kanko e joom galle o. Sanar Guissé, ñaguima Allah yo Allah hokku on sagoji moɗon. sohna Aissata Abdullahi Sy, taw ko miñam, e ceerno Abdoullahi Diop e badiraguelam foof mi salmini. mi salmini sohna Aissatou Wele to Jowol kono taweteɗo ɗo e leydi he. ceerno Hamme Sy, mi salminima, mi salmini sukaɓe Jeefu e Tokara Nene. Zeynaba Hamme Sy, mi salminima. Mariam Diop mo ganduɗa mo Mamadou Demba taweteɗo to Seyil Babi, ko toon o jeeya, kono noon hande o omo tawe toon workshop. en calmini Amara Camara taweteɗo to Foyer Amandie. bandiraɓe toon fo ceerno Ndiaye, mi salmini ɗum taw ko almami o. ceerno Mamadou Kane, ceerno Diabaro Thiam, Coumba Habi Lam tollo Afra, oɗon calmina onon foof. Ibnu Oumar Pam, en calminimo no fewi. Houley Ndiaye, walla hen sahabi e Houley Soumare mo ganduɗa ƴettuɗo ɓoggol haaɓi e dande mum tottimi, wi ko Ndiaye yettete, kono jaaɓi hanke tottiti kam fof. ɗum noon mi salminima. en calmini julɓe foof ɗo goni Seydi Saar. alhamdulillah, no mbiɗa ni ne selli ko noon. hande so hawri e welede Allah juuleten juma ko lo Havre, inchallah, so hawri e welede Allah. ngam ziyara ceerno Abdoul Aziz Dieng Sadel, musidɗo men ceerno Racine Dieng, Allah hawridinen rawane ko nden fuɗɗa. o welti hen, o wi ceerno Khalid, mi ñaguimama so tawi jamne woodi hitande foof kawra hen, ko gorko moƴƴo. en ñaguima Allah yo Allah jonnu gurdam. ɗum noon so hawre welede Allah ko lo Havre julten juma hande, ngam hawroyde e ziyara mbaɗa o toon janggo inchallahu taala, so hawre welede Allah. Seydi Sar, ɗum noon konngol arti e ma, ciftina en to jaranoɗen e on saaha jokken golle. kala ko duwa toon e ko rewa toon Allah kala, en ñaguima yo jomiraɗo jaabo e dendagal duwuji e julɗele batteɗe kala bi jaahi annabi sa sallam. Seydi Sy, a jarama yo Allah yoɓe moƴƴere. ko noonne kadi sohna Binta Amadou Bayla Ba toon to Sehil Babi wonɓe hande ziyara, eɗen calminamo. o yiɗino tawtorɗen no fewi, kono inchallahu rabbi ha sahaji goɗɗi tan nde tawno ene jagga no fewi no fewi. eɗen ñaago yafuya wone saaha kala bandiraɓe yiɗoɓe yo en jettu ɗumen taw ene kewna guila to banggue yangɗeli, beele bannen ɗumen conférence uji ko fati e dewle ha e goɗɗum kala. eɗen ñaago yafuya e kala saaha, kono so Allah haaji inchallah ma en ƴetta ɗum peeje beele ɗum wawa wonde lappol moƴƴol, taw kadi ne wawa kadi yuɓɓude, ne wawa yadde jamanu. so Allahu lamɗo jaaɓi en beltima no fewi. ceerno Khalid a jarama, ko ɗon calminten musidɗo men ceerno Dahiru Dembele, jeyaɗo to Sinthiou Debe Kuule, tawete to leydi France. ko noonne kadi Abdoul Maliki, gonɗo e foftorde mum to leydi Sénégal, e dendagal bandiraɓe kala. ceerno Khalidou, jaranoɗen ko annabi Yaquba felliti woppude Benyamin, ɓiyi ko kodda o yaada e sukaɓe makko caggal nde guura gasi, beele ɓe ɗaɓɓoya guura toon to Misra. o wasimama ɓe ɓiɓɓam woto natire demugal gotal. ceerno Khalid, bisimilla maɗa. Seydi Sar, mi salmitimama, mi weltanimama no fewi, mi ñaganimama Allah moƴƴere, mi ñaguima Allah
to gonɗa fof yo jaam Allah e kisal mum e nden kamum won e ma. A jarama de. Alhamdulillah, jetti Allah gartirɗo en hande e mbawka makko e kattande makko e moƴƴere makko. Yo Allah ɓoynu en yettude Allah ko Allah waɗanten ñande kala. Mi weltima no feewi kadi ɗo mbiɗa jarannoɗen ɗo ko ɗo tigui jarannoɗen ko ɗo goppirnoɗen hanki. Annabi Yaqub o felliti woppude ɓesgu makko o woppitaɓe Bunyamin ɓe jaaha leydi Misra ngam jiggoyade ko ñaame caggal nde lamɗo Misra ɗaɓɓiriɓe on ɗon so arani ɓe jiggotako. O felliti woppidde ɓe Bunyamin, kono noon nde o rokkata ɓe du'aw o noddiɓe omo wasiyoɓe kanko Annabi Yaqub. O wi ɓikkonam son jeehi oto naatire Misra damugal gotal. E on saaha Misra waɗi damuɗe natirteɗe leydi ndi ko damuɗe 4. O wiɓe woto natire damugal gotal, kadi woto naatde lawol gotol. Mbaɗe ɗiɗo tato taw wona onon foof jadata lawol gotol. E on saaha kanko Annabi Yaqub o yamiriɓe ɗum, o addanimo noon yamirdeɓe ɗum kanko Annabi Yaqub ko woto guite keddeɓe, sibi kamɓe ɓiɓɓe Annabi Yaqub koɓe timmuɓe, koɓe joom en doole, kadi sa yiiɓe tan a daratɓe a andat ɓeeɗo kamɓe jiidi heɓe ceerti e yimɓe heddiɓe ɓe. Allah ko noon waɗiriɓe, noon tagiriɓe. E kadi so ɗum ɓenni yimɓe Misra ɓe teskima ɓe, sibi lamɗo o hormimaɓe nde ɓe gari lawol mabɓe gadigol, o teddiniɓe. E on ɗon saaha so tawi ɓe jiyama gongol kadi koɓe dareteɓe ɓe darde ɗum. Guite noon moƴƴani. Ko ɗum waɗi Annabi Yaquba wasiyiɓe wotoɓe naddu lawol gotol, kono wona goɗɗum, ala ko ɗum tan. Lamɗo so teddini yimɓe tan, ɓen ɗon yimɓe teddat e ɓen ɗon yimɓe wonduɓe e lamɗo walla jeeyaɓe to lamɗo jeeya. Moƴƴo so teddini neɗɗo tan, kala wonduɓe e on moƴƴo ɓen ɗon yimɓe teddinaɓe teddat e guite mumen. Wadde soɓe jiyama koɓe yeɓeteɓe koɓe dareteɓe. Omo huuli noon guite ɗe so keewi oto bonnande ɓe hunde. Ɗum noon Seydi Saar, konngol arti e ma e on saaha jokken golle. ceerno Khalidou Abdullahi Sy aɗum nanni no feewi, kadi ɗum famni, saabu hande kañum woni ko yahata e aduna he. Ay ɗannotoɓe ɗanle laabi less soɓe goni groupe ɓe mantinto ɓe nangue ɓe cogue walla bandiji nangga jena e mabɓe. Kono ay sa ɗannotoɗo lawol less a woni neɗɗo goto walla woni ɗiɗo ɓurata newade. Sa woni goto lawol ma ɓurata newade ha jettoɗa ala caɗele, saabu sa joɗima tan nandata koyeɓe gonduɗa ɓe. Son goni tato tan mbadiji mon ɗi peeñat, andete ɓe ko hoɓɓe wayi kono gonon e leydi kewdi contrôle ko wayno nden saahaji e gaboji walla Cameroun walla Angola. Sa woni goto ne saɓori e son goni ɗiɗi walla tato tan mantinto. Est ce que ceerno Khalidou ɗum ɗo ne hawni. Lawol gadigol Annabi Yaquba wiyaniɓe noon adana, ko saabi ko joni o wiɓe noon ceerno Khalidou. Seydi Saar, mi salmitimama lawol gongol, mi weltanimama e namdal ma paayo dingal. Mbiɗa noon ceerno Khalid ɗum ɗon e hawni. mi ko namdal labgal de. Mbiɗa ɗum ɗon e hawni lawol gadigol ngol ɓe jeehi, kono Annabi Yaquba wiyaniɓe yoɓe ndentoro ni walla yoɓe ceertu walla yoɓe natir dammuɗe ceertude. Holko woni sababu? Annabi Yaquba ene wiyaɓe joni soɓe jeehi yoɓe natir dammuɗe ceertude. Holko woni sababu o wiyaniɓe ɗon adana? Holko woni sababu joni o wiɓe noon? Ko namdal timmugal, namdal bangal fayida. Seydi Saar, Annabi Yaqub sa yi o wi soɓe jeehi wotoɓe natir damugal gotal, te o wiyaniɓe noon adana,
wonko waɗi noon. Geɗe ɗiɗi ine hen Seydi Sar, machallah, jarama e ngal namdal. Geɗe ɗiɗi ine hen. Gueɗel gadingel ngel ko sababu nde Bunyamin ene wondi e mabɓe, te kadi wo huwa azizun alayhi. Bunyamin ko tedduɗo e makko kanko annabi Yaqub, o huuli e mabɓe sababu nde Bunyamin ne wondi e mabɓe. ɗum ɗo ene addanimo haalde ngol ɗo konngol e nder konngol gotol, konngol batugol ɗimmol, wonde kamɓe ɓeeɗo feeñi saktima e leydi Misra, wonde ɓeeɗo fof ko neɗɗo goto, gorko goto jibini ɓe. ete kadi ene e mabɓe annore annabagal, ene e mabɓe teddugal, siyama noon to lamɗo o kadi eɓe jogui ɗon jipporgal. ɗum ɗo de woni sababu Yaquba haali ko e kadi o haalano ɗum e lawol gadigol Seydi Sar. caggal ɗum noon nde o haali ɗum o gasni, o wi ɓikkonam on nani ko kalmi ko, kono wama ugni ankum min allahi min shay, mi wawa duñde, mi duñata ga mon sibi ngol ɗo konngol ngol kalmi immorade e hoddira Allah hay batte. min kay Yaquba mboɗani inil hukmu illa lillah, ñawore wonani so wona koto Allah immoto, so nde weeli so nde metti koto Allah nde immoto. on Allah noon mo ganduɗa ko kañum addata ñawore mum, so weeli so metti ko on kolnorimi. koto makko to foti holnorade kala julɗo bakkiltoɗo yo ƴettu wakkilare mum waɗa e Allah. wadde min ko on kolnorimi, ko mbimi on ɗo ko yiɗande on jaam tan, ko yurmade on tan. Seydi Sar, konngol arti e ma e on saha jokken golle. ceerno Khalidou Baba o wi hade yitere bonde nangude on nde tawno aɓe joni aɓe timmi aɓe laabti, tene kadi sifa annabagal ene mabɓe. ceerno Khalidou ɗo ko yeru hande rendo men, ka suka debbo timmuɗo, poppoɗa ha mbiya coy, moroɗa mees ha yettoyodote, ketta wutte haɗe ho ha faɗayma, jaltina endu jaltina wuddu, aɗa yaha aɗa ƴeɓay beddaji, tene mbiya kadi hunuko yitere nangatama. mbiya hunuko yitere nangatama, an suggorko mbaɗa pembol bongol, mbaɗa yornas, wona mbaɗa yornas, mbiyata yornas ko ha kaliso ma woni kilol ma gonno nder tunuɗo e yalta, aɗa feccita e galle, aɗa fooɗa tuuba, aɗa wayno kangaɗo, aɗa holla hen faaro, aɗa sikka ɗum woni joljole, mbiya hunuko yitere nangatama, tena a wonata ene hawni a tayat tan. ceerno Khalidou ko gueɗe ɗe rendogo poti wattude hakkille no fewi, nde tawno jogorɗo wonde joom galle, jogorɗo wonde yumma galle, wonno foti siforade ko wona woni sifa. won poɗɗo wonde yumma, wonno siforto so woni yumma, wona ko yumma gayiɗo, on jibinta hande ɓiɓɓe ayiɓe. on suka jogorɗo wonde baaba mo firtani, mo andani haaji mum so mawni, kañum hande bomata rendo. ɗum jeeyi hande sababu ko ulli e nder men, ko ulle men, so en jurnitaki en tampat. ceerno Khalidou ɓe gari ɓe naati Misra, beele ko baaba o wino yoɓe mbatko ɓe mbaɗi walla Seydi Sy? Seydi Sar, mi salmitimama, mi weltanimama, mi ñaganimama Allah moƴƴere, mi weltanimama kadi e namdal ma timmugal batgal fayida. yo Allah yoɓe moƴƴere. en calmini baba Sildou Mbodj, en mbimo Seydi Mbodj yo Allah junnu gurdam. en calmini kawo Yahya Seydi Ba, mbiɗa nde ɓe naati nde no mbete ɓe mbaɗi no baba o wino ni. aha ɓe mbaɗi, Allah wi walamma dakhalu min haythu amarahum abuhum, nden ɓe naati nokkuɗo yamirnoɓe baba mabɓe no wiruno soɓe jettima yoɓe mbaɗir, ɓe certi ɓe mbaɗi no baba o wino yoɓe mbatni. aha ɓe mbaɗi no baba o wino yoɓe mbatni, ɓe certi ɓe mbaɗi tato yo jaadu, ɓe cerdi dammude ɗe ɓe natirani dammugal gotal, ɓe yo natirɗo ɓe natira to, ɓe natira ngal to damal. dammude ɗe ko nayyi,
e on saha taw ko leydi misra damuɗe natirteɗe mawɗe ɗe ko damuɗe nayi wonno ɓe ceerti ɓe mbaɗino baba o wino ni o wi ko makani yuhuni noon aha duñata nafata ko kalmi yom mbat ko so mbaɗi ɗum addata hoddiro allah wasde arde duñata hoddiro allah yettade on kono noon mbiɗa andi kam ene nafa on mbason dañde yitere bonde ene nafa on kam mbason dañde yitere bonde e kadi hoddiro allah yadata ko e sababu yadata ko e gollal mbiɗa andi ne nafa kadi mbiɗa jogii hen jorto moƴƴo kadi ɗum ko haajam min wiide on mbaɗire ni taw miijimi so mbaɗiri ni oɗon daña hen jaam ɗum ko haajam min mbiɗa sohli ɗum ko min tan ñaawi ɗum e hooram mbete oɗon mbasa dañde yitere bonde nde wonde nadde e nokku goto onon no poɗɗon ni oɗon ndendi onon foof ene hokka on guite son ceertino on ene ustana on ɗum ko ɗum tan addanimi wiide noon aha ɗum addanimi wiide noon e on ɗon saaha ɓe mbaɗino o wino ni kanko annabi yaquba ɓe naati eɓe ceerti nde ɓe naati nde ɓe tinaka ɓe jeyaka kono ko ɓuri hawnade hen Seydi Saar ɓeɗo natiriɗo jeehi ha to gawri ndi ɓetete to ɓe to natiri toon jeehi ha to gawri ɓette to kamɓe pop ɓe naati ɓe jettima gawri ndi hay goto yiyani ɓe Seydi Saar konngol arti e ma e on saha jokken golle. est ce que ceerno Haali Abdullahi Sy ko noon no mbiɗen ni yimɓe soɓe goni goto walla ɗiɗo aɓe mbawi yettade haaɓe jahata gottinani kono soɓe goni dental tan ɓe mantinima est ce que yaquba ɗum ɗo ene ko hikma mawɗo ceerno Haalid ene jangguina an jahowo ɗaɓɓoyde woni hunde walla woni gueɗe sa yiiɗa feeñje a waɗat no yaquba wiiri ni ɓuuri fewde ceerno Haalid tenti noon ceerno Haalid ɗo yitere bonde nanga tan ko neɗɗo mantinɗo hoore mum e gueɗe aduna ha nanga ɗum neɗɗo yo rento no moƴƴi ɓe gari ɓe naati ɓe tinaka ɓe ɓetoyi nguura mabɓe beele ɓe kooti ɓe jiidirani e Yusufa walla ala ceerno Haalid mi salmitimama lawol gongol Seydi Saar a jarama mi weltanimama no feewi e namdal ma paayo dingal mbiɗa joni noon ɓe gari ɓe naati ha nder ɓe jiyaka te Yusuf wino yo addane Bunyamin joni ɓe ɓetoyi ɓe coodoya gawri ɓe gayna tan ɓe jaaha mbete kam ɓe dañi yaltude ɓe jiidirana Yusuf walla kamɓe ɓe jiidiri Yusuf holno ɓen jiitiriɓe joni eyyi a jarama e namdal ma paayo dingal ɓe naati Misra taw ɓe naatirani damugal gotal no mawɗo gorko o wino ni woni bam mabɓe annabi Yaquba ɓe naatiri damuɗe ceertuɗe kono kala natɗo raganta koto nguura ɓetete to joni kamɓe fof ɓe kawroyi toon e kadi e kawis kala damugal ɓe naatiri hade mabɓe ɓennude ɓe kaalat inde mabɓe soɓe kaali inde mabɓe ɓayde tan ɓe gardani e heddiɓe ɓe yimɓeɓe goppaɓe ɓe jaaha nde wonde tokaraɓe ne gooti e hoddiro Allah ɓen kadi keɓɓito mbiyaɓe hade mabɓe ɓennude frontiére o on jiyani toon worɓe sappo jiiduɓe baaba ɓe keɓɓitoɓe kiɓe jaaboɓe mbiya ala min jiyani ɓe kala garɗo ɗon ɓen namdoto nde wonde Yusuf ne andi gartal mabɓe foti yontude Yusuf waɗi e frontiére uji he kala ɗo yimɓe gari yo namde hol kamɓe e kadi yoɓe bittu worɓe sappo arnoɓe ɗo jiiduɓe baaba ɓe yoɓe bittu ɗumen kala ɗoɓe jiiya kadi yoɓe gartire e sal he kadi e lawol ɗimmol no wonirno ni yo wonir noon wadde kala garɗo namdete kamɓe koye mabɓe toɓe ceertiɗo kala e mabɓe natɗo e damal natirgal leydi ndi ɓen ɗon wonɓe ɗon namdotoɓe holi onon ɓe kaala ɓe mbiya on jiyani toon worɓe sappo jiiduɓe baaba taw ɓen ganda
ko kamɓe goni ɗon namdoɓe mbiya ala min jiyani ɓen gaccaɓe ɓe ɓenna ɓe kamɓe fof haɓe naddi leydi ndi hay goto e on saaha heptinani ɓe naati leydi ndi nde ɓe naati leydi ndi de kamɓe pop kamɓe pecce mabɓe ɗe ɓe peccinoɗe fof kala e feccere nande leydi ndi raganta koto gawri ndi ɓetete to guura ka ɓetete to joni noon ɓe kawroyi toon ko rang watte ko rang juɗɗo ɓeɗo tato rewnoɓe ngala damal nen ɗo dañi woɓɓe lombi ɗon ɓe kadi gari caggal mabɓe woɓɓe lombi ɗon kono haɓe jidire kamɓe fof nde ɓe jetti toon ɗe ɓe jidiri eɓe coynodira eɓe kalda to banggue guite walla to banggue peɗeli ɗum noon Seydi Sar konngol arti e ma e on saaha jokken golle. ceerno Khalidou Abdullahi Sy no Yousuf en jiiriɓe caggal ɓe tinaka e nder leydi ndi ceerno Khalidou. Seydi Sar mi salmitimama lawol gongol mi weltanimama no feewi yo Allah yoɓe moƴƴere kadi e namdal ma ngal ɗo bangal fayida en calmini kaw Yaya en mbimo Seydi Ba alhamdulillah en calmini ɗo kadi sokhna Mariame Diop mo ganduɗa alhamdulillah debbo moƴƴo to Mauritanie to hande mo tawe to Nouadhibou alhamdulillah taw noon ono wattete koto Jowol alhamdulillah en calmini julɓe fof. Seydi Sar ko namdiɗa ko ne waɗi fayida ko namdal bangal fayida wonde joni noon holno Yousuf en jiiriɓe aha Yousuf ene andi garal mabɓe natti woɗɗude ina reeni garal mabɓe nden ka keerika ene waɗi yimɓe wittoɓe gueɗe mabɓe no feewi Yousuf saaha fof kadi ne wiya onon kam ha joni ɓeɗo garani heɓɓe makko ɓe mbiya min jiyaniɓe tawde ko nonne kadi o yamirta saaha fof yo wonɓe to makko ɗoɓe yo jaa ha to frontiére uji to namdo heɗɓe toon ɓe mbete ɓeɗo ha joni garani ɓen mbiyaɓe ala Yousuf wiyaɓe aha eɓe mbawi nadde leydi ndi taw onon fof on tinani hay to banggue to ɓetete to ƴeweɓe mi yiiɗaɓe gara ɗo haaɓe koota tawɓe tinaka ɓenne kadi jaaha toon jiiloɓe donka yiideɓe ñande ɓe gari nde noon ɓe jeehi to guura ka ɓetete to eɓe jiiɗi ɓedde tan ɓe koota tawɓe jiyaka ɗo ɓe dañi ɗo won fuɗɗiɓe ɓedde e mabɓe nde won noon ɓe jettodaki lawol gotol won addotoɓe yettade woɓɓe ndewa hen adiɓe yettade ɓe ɓeeti ɓe ganene dañi cuwa yettade kono ɓe kalda to banggue guite joni noon koɓe murniɓe ko guite ɗe seeɗa jaltata ko heddi ko foof yaltani te ala baɗɗo noɓe mbaɗi ni to banggue murnade ɓe Yousuf nelata ɓe omo hirjina ɗumen no feewi yoɓe bittu gueɗe mabɓe noɓe birtirta ni ñande hen ɓe gari to guura ka ɓeteteɗo ɓe naati ɗon ɓe goni e namdade ɓetoɓe guura ɓe an jeeyaɓe Kanaan ɓe ganduɗa ko sappo jiiduɓe baaba ɓe garani ɗo ɓetoɓe guura ɓe mbiya ala minen nde min jiyaniɓe taw noon wonɓe o fuɗɗi ɓetande hen koɓe murniɓe eɓe maski e on saaha noon ɓe goni e wittudeɓe ha to gorol rangol dariɗo rangɓe ɗon ɓe ganduɗa koko dañi gam sodde guura ɓe payi e ɓen Seydi Sar konngol arti e ma e on saaha jokken golle. ceerno Khalidou sa yi ɓe dañi hande o koɓe dañi go ko sifa baaba o no wiiri ni ene jangguina ɗannotoɓe ene jangguina wone yimɓe wonɓe wasde feññikinade ha haajuma feewa ene hen jeeya e hutorade oɗo hen no sifa ceerno Khalidou annabi Yousuf mi yamiri yoɓe jiile hol sifa mbaadi noɓe jiitriɓe e noɓe jiiriɓe ceerno Khalidou. Seydi Sar mi salmitimama lawol gongol mi weltanimama no feewi e namdal ma alhamdulillah en jetti Allah kanko annabi Yousuf omo yamiri ɓeɗo yon bitta wittoɓe ɓe alhamdulillah aɓe bitta
e oɗon rangnoɓe ɗon ene jiɗi sodde nguura ɓe ndewi e rang he haaɓe ndaara yimɓe ɓe no moƴƴi. hay gooto muurnaki so wona ɓiɓɓe yaquba. nde ɓe ngari e murniɓe ɓe ɓe gitti kaalaji ɗi ɓe ndaariɓe ɓe gitti kaala o ga ɓe ndaari rewɓe hen ɓe ngala kaalaji ɓe ndaari ha woɗɗoyi kadi ɓe jiiwatɓe kaalaji ne murni ɓe jeehi kadi ɓe ƴeewi ɓen ɓe tawi ko ɓen kamɓe goni ɗo henna. ayi waɗɓe witto gon witto haɓe jiiti ɓe gardiɗo gonɗon witto o ko Malik ibn Saar. Malik mo ganduɗa ko kañum ittuno Yusuf e woyndu o nawi ɗum Misra o yeeyi ɗum caggal ɗum o nimsi o yiɗi hebde Yusuf o ronki o jooɗi o fadi Yusuf fodde duuɓi nogas omo fadi ɗum e nder wuuro Misra o woppi golle makko fof so wona Yusuf ala ko yiɗi. oɗo Malik en mbino o woni no ɓattiɗo Yusuf kanko ardi wittoɓe ɓe ngam ɓeɗo jiite jogornoɓe somade nguura dutto jalta leydi ko wata tawtinaka. kanko oɗo Malik ibn Saar ko kanko yiitiɓe nde wonde kadi kanko ko e mabɓe o nandi to banggue chakluji mbaadi koye mabɓe o jeeya. o waɗi ni tan o itti koɓe murni ko o heftini wonde ko kamɓe goni ɗo. o wi onon lamɗo leydi o ene yiilo on ene sohli on onon oɗon sohli on omo yiɗi teddinde on onon garon ga oɗon ɓeetoya ngare notoyɗe lamɗo o tan kamɓe foof goram ɓe jungini ɓe ndeeƴi oye ngare lamɗo ne fadi on. kamɓe foof ɓe ndendi e on saaha caggal nde ɓe certuno ɓe kuccani galle lamɗo to woni annabi Yusuf. Malik ibn Saar e wondiɓe mum gardi ɓe ndewi e mumen eɓe taaɓo yaade galle lamɗo kamɓe ɓeɗo mawniraɓe annabi Yusuf. ɓe payi toon ɗum waɗi Allah wi e Qur'anil Karim walamma dakhalu ala Yusuf awa ilayhi on ko holi on akha kono noon walamma dakhalu ala Yusuf e awa ilayhi oɗo ko heewi ne lombi ɗon ɗum noon Seydi Saar konngol arti e ma e on sa'a jokken golle. est ce que ceerno Khalid Abdullahi Sy golle ma jooɗi peewi a weltanama no feewi yo gurdam ɗam juut holko lombi hakkude naddeɓe ɗo Yusuf e Yusuf danade miñum holko lombi hakkude mabɓe ceerno Khalid holko lombi hakkude ɗon. mi salmitimama lawol gongol Seydi Saar mi weltanimama no feewi kadi e namdal ma namdal ma bangal fayida machallah mbiɗa noon wadde joni holko lombi hakkude walamma dakhalu ala Yusufa e awa ilayhi o ɓaade mi wi wonko lombi ɗon holko lombi ɗon. alhamdulillah nde ɓe ngari ɓe naati to Yusuf woni ɗo ɓe joƴƴina e salhe ɗum woni walamma dakhalu ala Yusufa. joni noon ko jogorɗen haalde ɗo ko pop koko lombi hakkude ala Yusufa o e awa ilayhi o. ɓe naatani e nder makko ɗo tan Yusuf jaggi miñum danodiri e muɗum holli ko mawɗum ala wona noon kay. nde ɓe naati Yusuf wonno ko nder suudu ɓe naati e saala he kadi e mbaadi no ɓe naatirno laawol gadigol ɓe bisma Yusuf ari ɓe gummi kamɓe fof ɓe naayani Yusuf jooɗima e jappere mum wi aha joni ɗon naytoɗe dartoɗe e darɗe mum kamɓe fof ɓe darti e hoddiro Allah ɓe keɓɓiti ɓe mbi hema lamɗo hadha akhuna alladhi amartana an na'tika bihi oɗo woni miñiraguel amen ngel jamirnoɗa somin garta ngolɗo yomin gaddor ɗum min gaddanmamo. on woni ko oɗo wiyete Bunyamin joni noon faqad ji'inaka bihi min gaddanimomo ko ɗum ɗo mbinoɗa wona min timmini min gaddi aadi min timmini aadi min gaddimo timminani kay ɓaade kono yanoɓo ɗon ɓetoya oɗon koota
ɓe mbiya moni ko oɗo mbinoɗa min gaddima ko o woni miñi amin o. Yusuf wi aha ahsantum, on moƴƴini, on mbaɗi ko moƴƴi, machallah, timmi. Kono noon ma on taw ko min ɓuuri on wawde moƴƴinde. Yusuf yamiri yimɓe mum yo jippinɓe, yoɓe mbaɗe e jippule mabɓe, kadi yoɓe teddine jipporgal mabɓe yo yoot, yo few, yo moƴƴu, yoɓe ñammina haɓe kaara, yoɓe jippine nokku moƴƴo, nokku joɗɗo, yo koɗungo mabɓe moƴƴine. Yusuf yamiri ɗum. Yusuf rutti nder suudu to, kamɓe ɓe goni e jippinede, e fewnanede jippule mabɓe, e hollede ɗo ɓe jippoto, e fewnanede ñamde mabɓe. Ñamde nane fewne suwa taw arde. Ko ɗon tan gartirami e ma konngol Seydi Saar, konngol arta e ma e on saha jokken golle. ceerno Khalid Abdullahi Sy, neɗɗo so arema moƴƴin jipporde mum, moƴƴin gonka mum, teddin ɗum ha yaaha. eɗen mbiya bandiraɓe sehilaɓe, kala neɗɗo garɗo e ma enɗam ma, teddin ɗum, moƴƴan ɗum, moƴƴe mum, sen yaaha kadi duusa ɗum. ɗum woni ko wiyete wawde koɗo. alhamdulillah noon ngal teddungal Yusuf waɗaniɓe ngal, ene tawi fulɓe ko tedduɓe. ceerno Khalid Abdullahi Sy, Yusuf waɗaniɓe teddungal, jippiniɓe jippude moƴƴere, ɓe defanama ñamde ha heewi, ñamde nde addama. hol feere nde Yusufa waɗi ɗon ha wawa joɗodade miñum ceerno Khalid? Seydi Saar, mi salmitimama lawol gongol, mi weltanimama no feewi, mi ñaganimama Allah moƴƴere to gonɗa foof, yo jaam Allah e kisal mumen nden kamum won ema. Alhamdulillah. Joni noon Yusuf naati, ñamde nene defe, so ñamde defama koɓe ñamoɓe, so deftama joni holko rewi e ɗeɗo golle? Seydi Saar, caggal ɗum ñamde nde deftama addama, Yusuf tintinama ñamde deftama, o wi aha ñamde nde yo adde. ñamde addama fawama e tabal. Yusuf ari yalti, ɓe gummi, ɓe naytani Yusuf ha Yusuf jooɗi e jonde mum. Caggal ɗum Yusuf wi bisimilla, dartoɗe darɗe mon, jooɗoɗe. ɓe jooɗi. Yusuf heɓɓiti wi yimɓe mum ɓe carwe ɓeɗo ñamde hankati ɓe ñaama. Yusuf wi joni mboɗo yiɗi kala ɗiɗo joddo e jonde wotere, kala ɗiɗo joddo e jonde wotere. Kono noon kala joddotoɓe yataw ko kamɓe jiidi yumma, kala joddotoɓe yataw ko kamɓe jiidi yumma goto. ɗum tan woni ko jinmi, kala jiiduɓe yumma yo joddo e jonde wotere. eɗen gandi annabi Yaquba o jogino ko suddiɓe nayo, o jogino. joni noon cuddiɗo gadana o jibini ko ɓiɓɓe jeegomo, on wiyete ko layya. ɓiɓɓe jeegomo worɓe e ɓiɗɗo goto debbo. ɓiɓɓe jeegomo worɓe ɓe he ɗiɗo foof joddi e lahal, woni la e tati. eɗen gandi Balha e Zalfa, ɓen goto fof jibini ko ɓiɓɓe ɗiɗo worɓe, ɓenne goto fof ɓiɓɓe mum ɗiɗo ndendi lahal. eɗen gandi yumum annabi Yusuf jibini ko ɗiɗo, annabi Yusuf e Bunyamin. kono ɗo toɓe goni ɗo kamɓe ɓe mbaɗi ko Yusuf ko kalkiɗo, ko mayɗo. Yusuf nana huccite mabɓe ne woni laamɗo. e on ɗon saaha kamɓe goto fof joddi e ceekodiɗo mum, woni ceekodaɗo mum, woni mo jiidi yumma. ɓe joddi e lahal, heddi Bunyamin goto. Bunyamin fonno ko joddade e Yusuf, kono kamɓe ɓe mbaɗi ko Yusuf mayi, oɗo ko laamɗo, Bunyamin heddi goto. wadde noon o yamiri goto fof yo joddo e mo jiidi yumma e lahal gotal. ɓe mbaɗi noon, heddi Bunyamin goto kañum ala mo joddi. Seydi Saar, konngol arti e ma e on saha jokken golle. est ce que ceerno Khalidou, aduna ne yurmini, aduna ne hamni, aduna ne metti, aduna ne hulɓini ceerno Khalid.
machallah. hande won jagguɓe ɓingu babagu tan mbaɗi ɗum gañgu bongu batti ɗum hunde bonde ma en garoy oɗon sifa kadi mbawen haalde hen inchallah taw ganduɗa kala ko moƴƴina moƴƴat kala ko fewna fewnat foof noon koye nawligu ngu koye nawliraɓe koye yimiraɓe sa yi tan ɓiɓɓe donki wawodirde yalti koto yimiraɓe to walla to babiraɓe to ko toon lasli o wonata yo Allah won ballo toon so feewi ɓiɓɓe pewat ten yaraɗo yeeso kono to so ñawi foof ñawat loowa noppi ɓiɓɓe ma loowa hen hunde a tekka ɓe mawnide hen a fusiɓe a bonniɓe a bonni ɓesgu ma a bonni foof. ceerno Halidou moni foof e mabɓe jooɗodima mo seekoda woni mo jiidi yumma ha heddi Bunyamin gooto on holno waɗi e holko Yusuf haalde mabɓe ceerno Halidou. Seydi Saar mi salmitimama lawol gongol mi weltanimama no feewi mi ñaganimama Allah moƴƴere to gonɗa foof mi ñaguima Allah yo Allah moƴƴane barke annabi o sallllahu alayhi wa sallam mi weltanimama. eyyi ko namdiɗa ko namdal bangal fayida joni noon ɓe jooɗodima kamɓe foof ɓe mbaɗi ɗiɗo e la'al kala joni heddima Bunyamin goto joni holno Bunyamin waɗi nde heddi Bunyamin kañum goto Bunyamin woyi nde Bunyamin woyi Yusuf wimo ko goyata o wi goyanmi de law kana akhi Yusuf hayyan la ajlasni maahu sinno mawnam biyeteɗo Yusuf o ene wurno wallahi mawo joƴƴinam wuddude e makko mami jooɗoɗo e makko mi ñamda e makko ngam minen jiidi yumma no ɓeeɗo goto fof jooɗodi emo jiidi yummo ni. Yusuf ronki munje ko haali ko dogi fay nder woni e wayde cuddiɗo mum Yusuf mawɗo o tawa Yusuf nder wimo annabi Allah ko goyata sa waɗini de ɓeeɗo ganda ko an woni Yusuf woto wat no mbattani woni e wasiyademo e wajademo caggal ɗum ɓooyani nde ko wonno e nder reedu makko yalti ha laaɓi o momti guite makko o arti o jooɗi kanko annabi Yusuf o heɓɓiti o haaldi e mawniraɓe Bunyamin o wiɓe oɗo de kañum goto heddi onon foof goto foof dañimo jooɗodi oɗo lagada baga haha wahidan oɗo heddima kañum ko goto joni noon holno mbatten ɓe keɓɓitiɓe mbi kana lahu akhun fa halak omo joguino mo jiiɗi yummade kono mayi wurani Yusuf heɓɓiti wi min de mboɗo yiiɗi joƴƴindemo sara am ɗo min e makko min ñamda ɗum ɗo ne yurmini no feewi onon goto foof ene joguimo jooɗodi oɗo alamo jooɗodi min mi fooɗamo mi jooɗodo e makko kam haysomi wawande mawni ko oya mi jooɗoɗo e makko kam o wasa telde kam o wasa wonde goto ɓe mbiyay basi ala Yusuf jaggimo jooɗodi e makko e la'al mum ngal ñamata ɓe ndendi la'al gotal Yusuf noon woni e ñamdude e makko nde Yusuf ñamde e makko haɓe gasni ɗo ɓe ñamata ɗo noon Yusuf ene weddomo namde omo jaafo Yusuf namde ɗe Seydi Saar ko ɗo kanneten yewtere nde so hawri e welede Allah ha Allah hokka en hawrude e ñalawma gaɗoyowo so hawri e welede Allah jokken Yusuf holno ɓe mbaddi hakkude Yusuf e miñum holko rewi hakkude mabɓe e ñalawma he nde jamma ari holko rewi hakkude mabɓe holno ɗum gasiri ha peeƴi mbaɗi so hawri e welede Allah ko ñalawma dewo hen ɗum noon Seydi Saar mi salmitimama mi weltanimama mi duwanimama ne kay ko gownoma mi duwanade Allah andi ko moƴƴe ma yo Allah waɗane aɗa yiɗi kono moƴƴani woto Allah addu a yiɗa kono ene nafma ne moƴƴi yo Allah addane kono yo Allah addane kadi ko jiɗɗa kadi taw ene nafma barke annabi o sallllahu alayhi wa sallam ɓesguma yo Allah waɗa hen barke mabɓe yo Allah yañu yo Allah hokke hutorade barke mabɓe ko juuti
wondude e cellal e kisal taw Allah kadi ene reeni haqqille ma o omo heddi. yo Allah moƴƴane aduna e lahara, yo Allah hokke sago ma ko jiɗɗa jiɗanɗa leñol ngol ko yo Allah yettin o yettinira no moƴƴi. yo Allah dande e bone bonɓe, yo Allah dande e bone bonɓe nde wonde ko nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam heɓani ko hay goto heɓata ɗum. kala darorgal dariɗa ene waɗi yiɗɓe ene waɗi ɓe jiɗa, hay sinno enen en jiyata ɓe jiɗaɓe en cikkani ni añɓe ɓe ne gooti kono haaɓe gooti, en palkisima kono haaɓe gooti, ko nelaɗo dañanta e goto dañata ɗum sallllahu alayhi wa sallam. en ñaguima Allah yo Allah dande e bone bonɗo e bone bonnowo e bone cheyɗane, yo Allah dande e ɗum barke annabi sallallahu alih w sallam. kala ko jeeya e leñol iblisa yo Allah dande e muɗum. iblisa ne jogui leñol ene waɗi hen ko seyɗeneji, ene waɗi hen ko yimɓe, yo Allah dande e bone mabɓe. kala julɗo meɗɗo ñagade en du'aw en duwima yo Allah hokkuma sago makko, so kulol yo Allah ittu, so ɗaminade yo Allah yettin, so haaju yo Allah humtu. Allah de andi ko moƴƴe men enen foof yo Allah waɗan en. kala julɗo ɗo woni yo Allah moƴƴan ɗum Seydi Saar. en duwima en ñaguima du'aw yo Allah hokku en hawde ñalawma garowo jokken annabi Yusuf, yo Allah hokku en yettinirde qissa makko o no moƴƴiri barke annabi men tedduɗo o sallllahu alayhi wa sallam. ɗum noon Seydi Saar mi salminima, mi weltanimama, mi ñaguima Allah yo Allah waddu en haɗo en ceertata guilay aduna ha e lahara. assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. يا ربي سلم ثم سلم على النبي أموالي يفنى yewtere mon buuɗal yurmeende ene rokka mon docteur Djibiso. docteur Djibiso ko wittiyanke safriyanke mo jomiraɗo rokki sellinde o saaha mo gonɗen. docteur Djibiso ko wittiyanke safaruji cuuɗotoɗi e nder yimɓe kala. docteur Djibiso baɗɗo wittoji muma to leydi Mali ha to leydi Sénégal e nokkuji goɗɗi kala. docteur Djibiso tawite tokkidira sa ari ha sara jeere mawnde walla juma o waɗɗani mairie o ma tawɗon tableau mawɗo ne winda docteur Djibiso grande guérisseur international. docteur kidira ganda yettima. docteur Djibiso ene safa fibron kiis nem hémorroïde gonɗo nder e jalto bowal kala. docteur Djibiso ene safra prostate debbo donkuɗo ɓesnude caɗele gorago koyɗe musoje koye musoje keeceji musoje ɗojjo domingo cimmiɗo huɗo bonko ko hanate ƴiƴe mum mo seydani memi kala. on docteur Djibiso noon sa yiɗi jokkodirde e makko mbatta ko 00 221 77 244 92 81 walla mbaɗa 00 221 78 353 28 92. so tawi noon ko tonggode makko leydi Mali mbatta ko 00 223 70 85 72 47. ceerno Haali Abdullahi Siya jarama, yo Allah yoɓe moƴƴere ko nduwiɗa ko wi amina ya rabbi ya rabbal alamina, amina ya rabbi ya rabbal bayti, amina ya rabbi ya rabbana. jarama yo Allah yo moƴƴere, yo Allah wattuɗum rulde moƴƴere, toɓana men yurmede enen kala dañen jaam dañi men sababude duwaw ma o ceerno Khalid. inchallah aadi men ko altina so haaji jomiraɗo o e hey mon yimɓe namdotoɓe yewtere nde metarani aseɗa alet aadi men e mon ko altina ha aljuma aseɗa alet aretaki inchallah. dande welde nde ko musidɗo mon ceerno Ousmane Ly gorko mo tumga, koɗo men ko ceerno Khalid Abdullahi Sy gorko mo soringo, kaɗirde to ko musidɗo mon Seydou Abouba gorko mo Lug Sayba, ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon giɗo mon sehil mon Sar Abdullahi Saar gorko mo Ndulmaji, Abou Baydi Kaw yo gurdam doy yo dusugo ɓooy gorko moƴƴo babiraɗo baɗɗo fayida dokkuɗo gurdam kewɗo wasiyaji jiɗɗo mo jinmi no feewi.
wudduru horsi faati yo dusugo ɓooy mamiraɗo moƴƴo mawninɗo mo mbiyatmi nene malaɗo jallel dokkuɗo fodde gorgolaɗo dariɗo cinkuɗo ha yooɗi yo dusugo ɓooy Coumba Abdoul Ba wela kosam guura ko heewi ketki malaki jaam yo jaam Allah ñalla ɗen aadi men ko altine so haaji jomiraɗo otolen tu gasata kala fo moroka ɓural kolle sabure ɓorodo minne ala e annabi mo Allah jurno so wona yasin ɓorodo minne ala e annabi mo Allah jurno so wona yasin ɓorodo minne lipo mo jiɗata Allah yiɗma gañamo gañiɗa ko ɓurɗo winde lipo mo jiɗata Allah yiɗama gañamo gañiɗa ko ɓurɗo winde ngabbani dow kammo hasno yaademo sana Muhammadu ɓurɗo winde ngabbani dow kammo hasno yaademo sana Muhammadu ɓurɗo winde Allah rendini indemo aha e inde giɗo moɗon ɓurɗo winde Allah rendini e inde moɗon e inde giɗo moɗon ɓurɗo winde nden wadde juulen e ɓurɗo nafa en yen kodde jango ɓurɗo winde nden wadde juulen e ɓurɗo nafa en yen kodde jango ɓurɗo winde jettoɓe godani wakan o kala kala juulen mo sabu mum woodi winde jettoɓe godani ko tagɗo kala kala juulen mo sabu mum woodi winde holfo mo jiɗata Allah yiɗma gañamo gañiɗa ko ɓurɗo holfo mo jiɗata Allah yiɗma gañamo gañiɗa wasalam holfo mo jiɗata Allah yiɗma gañamo gañiɗa ko ɓurɗo